musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam yiɓiyankoɓe titonde tv en garti kabaruji men aljuma ɓennuɗo ɗo eɗen gandi seppo mawgo waɗino e nder leydi ndi ha waɗino hen tato mayɓe kono noon eɗen gandi on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Ousmane Sonko e Barthélémy Dias ko dadiɓe darino e nder galleji mabɓe ɓe keɓani hay fartangue wawde yaltude jeede e nder ngoɗon seppo kono noon Ahmed Aidara yaltino ɗon ɗo Guédiawaye hollirde mette mum jagganoma Déthié Fall yaltino kañumne hollirde mette mum jaggama ɗon ɗo siège mum kono noon on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Mame Diarra Fam député kañumne yaltino hollirde mette mum jagganoma kono ɓeɗo jagganoɓe tato gila aljuma fewdo joni ɓe ɗaccanoka ene wayno noon tribunal mo Dakar on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Déthié Fall e Mame Diarra ko toon ɓe ñaawa kono noon on mo gandanɗa hoore makko kañum woni maire mo Guédiawaye Ahmed Aidara ñaawa ko tribunal gonɗo toon to Pikine ene wayno kamɓe tato ɓe foof ɓe mbaɗama déféré ɓe mbaɗama noon sous mandat dépôt ɓesgu Guédiawaye noon wi wonde accirta ɗum noon kamɓe kala ɓe jalti guila e sukaɓe ha e mawɓe hollirde mette mabɓe wiide wonde yoɓe paam Ahmed Aidara wona Karim Wade Ahmed Aidara wona Khalifa Sall maɓe pamde Ahmed Aidara ko cukalel tokosel kono kadi ko cukalel ngel gandanɗa hoorema hande joguiguel responsable mawɗo e nder leydi ndi kono kadi ko kañum Guédiawaye suuɓi kono noon kadi ɗum wayi toon to tribunal mo Dakar ina wayno population o yaltine fewini no noon kamɓe kala ɓe jaltinama bowal ina wayno dadiɓe nana toon to Guédiawaye kono kadi dadiɓe nana toon to capital mo Dakar Serigne Assane Mbacké Helcom on noon ko jangannoɗo hasayit ina wayno kanko e yimɓe makko nayo eɓe jagguno sukaɓe ɗiɗo worɓe hen goto yarata koye duuɓi 16 hen goto yarata koye duuɓi 17 ɓeɗon sukaɓe de ɓe jaggirno ɗumen ko eɓe mbaɗa ɗumen debbati gorkati saga no ɓe cohli wondude e mumen kala ɓe giwra caggal mumen ɓe gondira e mumen no dawaɗi gondirta ni ɗum noon ene wayno hunde nde ne waɗi jinnaɓe sukaɓe ɓe gandi ɗum noon enquête o wonno koye waɗede ha nden nde gandanɗa hoorema enquête o holliti ko on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Serigne Assane Mbacké e yaadiɓe mum ko kañumen mbanno ina wayno noon dadiɓe pawino e mabɓe jungo kono noon hollitama kanko Serigne Assane Mbacké oɗon e nder prison he o yiɗino hen wartade ne tawno yaltino ngam yidde yaade taroyade kono noon o joguino layset o yinno tigui rigui ko wartade dekero noon omo waɗa contrôlé nden noon wajibiɓe jimo ne tawno situation o ene ɓuuri mo doole e nder oɗo saaha accident musto ene waɗi toon to Koumpentoum dimanche o sanga waktuji 13 accident o noon ene wayno ɗiɗo maayi hen kono noon fodde nayo gañima hen gañenɗe musɗe ha mbaɗama évacué ɗum noon accident o waɗi ko toon to Koumpentoum kono noon ko commune mo Bamba Thialène ɗum noon ko toon woni ɗo ɗum waɗi dimanche o ɗo ɓennuɗo sanga 13h dimanche ñane 19 lewru juin ɗum noon ene wayno Jambar production ko kañum waɗi combat hakkude Frank e Sok ɗum noon combat o ene wayno Sok winomo wonde mbiɗo rokkuma 30 secondes sa arani mi faye ma 30 secondes mi jagguma hawra 1 minute mi libma ne haalirta ni hen kono noon ene wayno waɗɗani ɗon ne tawno noon Frank ko kañum wonno favori ɗo banggue communication kañum wonno favori kadi e ɗo banggue oɗon combat mo Jambar production wonno kono noon Frank holliri wonde ko kañum woni favori ne tawno e nder minute aji ɗiɗi ko hen tigui rigui o fomni on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Sok o fawni ɗum 16 o liɓi ɗum o holli ɗum tigui rigui ko kañum kanko ɓuuri ɗum doole kono noon e nder oɗon combat ina wayno suka gorko goto suuɗima hen leppi leydi o yarata koye duuɓi 25 ko fumigène o yana makko o huɓɓi ɓe nawimo toon to hôpital Pikine ko toon woni ɗo sanki hakkude Sidi Diop e Ya Awa Rasoul ene wayno ko ɗum woni ko haalate e nder internet e rumeur aji ɗi nane jalta bang yo bang ne wonde Sidi Diop yeni Ya Awa million ngaji 10 e wondude oto kono noon ene wayno en keeɓi information ɓurɓe ɓadade Sidi Diop e Ya Awa mbi wonde tinani ɗum sabu ɗum Sidi hande ɗo woni ko toon to France ina wone e projet ji mum ɗum noon so tawi ɗum ɗon laatima tan ko kañumen gaddoto tinde kono noon yimɓe paam wonde ɗum ɗon ko fausse information ɗum noon bandiraɓe
musidɓe ko wawi hen wonde foof ma on keɓen ko laaɓi ɗo e nder Titonde TV. So tawi en gummima toon ina wayno Youssou Ndour bersi makko o ko zéro faute, kono noon Youssou Ndour ina wayno waɗi bersi guichet fermé ko weɓani wadde e nalankoɓe hewɓe e nder aduna he. Ɗum woni ko Youssou Ndour waɗi toon to bersi waɗi watti noon koye wawre jeeya. So tawi hunde juuti Allah ne wela kono gonga ne tawa, kono noon ina wayno e nder oɗo saaha jofanɗe kewɗe muñu kewɗo nana hakkude famille Ndour e famille Seck ne tawno on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Niakharagne Lo ari toon noddaka Bouze Ketchup noon ko kañum woni noddonoɗo e oɗon bersi. ɗum noon ha tengtini wonde on mo gandanɗa hoore makko kañum woni biyeteɗo Adamo o wi wonde oɗo bersi ina wayno Niakharagne Lo ala ko addani Faramaren musique sowona gacce. So tawi neɗɗo yeehi toon to mariage noddaka ina wayno so tawi heeli toon kas koko yoɓata ko ɗum addani noon Mbaygue Faye omo wadde e Bouze Chinap. Bouze noon heɓiti wimo wonde beele ko min woni noddaɗo, saabu ɗum Mbaygue ene wiya hen wonde arde e hunde ene weeli, kono ɓuuri welde hen foof ko noddeɗa e hunde nde mbiyeɗa wonde ya ar ha jettoɗa. ɗum noon ene wayno ko malli fewde on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Niakharagne Lo. ɗum noon muusi metti Faramaren hewɓe e nder oɗo saaha. noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam, on beltanama, on beytanama ononen kala e guuɓal ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol. eɗen ñaago mbajiri e bawɗum wasoro ɗum bongol. On jarama.